mako surtout bobo nyamina ma ran okay nyara yun eba Néné No Wely eba Jawdi No Wely mi wondi e konno wadda de science andi ne nyande mi haalano docteur mi innimo nyande kala ami e bama nanga ko ham birki yana hoore ma abi be nangama si be nangama ko don da wowlirde doy si be nangama e pikadi be kondonama a vie be kondonama be yaltata don aduna sina hara ko kasongo yani hakkude may Allah billahi be kondonama tagado no wiede wadu doy wadu hakkil goddo ta yobo problème himbe be sikka yara ko fiba hala no wedi jonno hande ka be nangaro si wona nere mabbe ma bam mabbe goto jokkata hay amijo ma nere min dey ani min dey nyande mi hala no mi ngay photo je min e makko ko men tiri no ko wadande mo surprise mi supprimi fop ka contenta ile de ton mi supprimi fop ko dum be nanta goddo yo waddo goddo si wani ke gere bi problème goddo si wani ke gere o ko kambe da est-ce que ko kambe dabbi ko kambe dabbani hoore mabbe kan neli be ko min neli be ko docteur neli be ko kambe ye dabbani hoore mabbe a wara bani adama immo ma wara bayle wonki yobitiraake be yobitira wonki ko wonki yobitirte yey pour exemple pour dan wonki ko wonki yobitirte jonno be hektino habbino bama e Aziz na kambe go rebben kambe burno weldude parce que pourtant min ko kambe mi yeno no yawra no jolda no nyamida no yarida tout vi mabbe fo min dokko yer ko mi andi ko kambe on do mi andi ko benta ko mbuudi dandi ko beata ko debbo dandi ko beata ko leydi dum wadda hay nene goto be yaltude reedu wotu no mi utani na fi no fottirbe ni family no weldi parce que hande gore yagal gal ko famingol mo kala mbulana o yago intérêt mo kala ko mbulango yago fi no haaju mum ko fejjira hande ni ka fa adna men ngon fewni do gore yagal labu gal pos ada baygal suba suuta exista ko wonde ko e ko laabi a suba suuta ayata joni non ko tortode Allah yo Allah walando okkorbe avocat jo moƴƴo be sortoro me ko honno be sortorto parce que goddo perdi vie mum goddo perdi vie mum o te basle kadi o wari mo dum do parce que enen luttube be baawo dum do ko yo waajo en jabbujo jugole hoore goddo goddo hoore ko dum mi haalana no am suba me amina maali o nyab e sogo sa waaji kebo ko problème makko no o hida waajede ido weldi wawle haynada waajade indu tum am chance ko wadda ko moƴƴa ayey directement mo hidditano minu ma ko do darto o hidditano ma o chance complètement anday na ami jogoto min ay ko dum men jokkondirta min duuda jokkodira parce que min jokkondiro no do e makko mi haalani mo jabali mi yirti ba makko min ma hay photo wala min hay bajjal ayata ka ko sina do be nay ka complice min ayata hay bajjal ko dum goddo si wadali ko mo ha nyande nanguda hay nangida hay meyo amibe mabe be dogete onen may babe ma tout petit soutenir si be wuri hay dole kadi si yehi ha nene ma babe man wawi wide ha yandi fi yalla ko nene ma so eba Néné No Wely eba Jawdi No Wely mi wondi Néné lamar do honto fewda bama ko honto fewda yaltudo hay nebal ko honto fewda bama a yaltudo kaso anga hersata jindugol e yeso be yimbe dum woɓɓe ko vacances artade ka kenega woɓɓe ko sileti hoɗi woɓɓe ko vacances woni arde ga kede ko yersude ɗum no hersini nene woɓɓe ko toon an sa hersata min mi hersay bama woɓɓe ko vacances arta ɗo de woɓɓe siko vacances arata ga an na vacances yata toon na vacances artuɗa ga anani accu fi Allah yo bobango mi jeeji accu jooɗoɗa ɗaɓɓe mecce jokkan non sela nata ɗo yalta ɗo yaha ɗo accu fi Allah bobango nene hakke mi amide partenaire janɗi mi anda mi ari min famotira seeɗa konti waɗa mayi seeɗa kam mama acce ko sokiɗa ko partenaire ma hombo yeyi yoɓanma yaltuɗa na nene goto ma o ko min innita ɓe yaw ko ɗum en hande nanga ɗo are perdi bama hari mi perdima donc nene acce monnade kam sa jaɓi mi ƴakkata ko haaɗi mi tuttane sa jaɓi accu ta wullinam ɓernde nden ta soñjam
ta lettan sa okko talan ko mi nyama ta addanan nambara ta nabange sirete ha hande mi tippali sirete sina an wadi mi tippoyto ha hande mi tippalto sa yibe sori be no duro lan cende de fo no wada mi cende de fo ko safu ma am bonko am ma accu fewa mi jeeji ma mi anda on to jettuda o jikku ba ma anda mi wayda min lam fewi gonene min lam fewi de ida fewi ko fewɓe ɓen soki ko fewɓe ɓen soki ton kako ɓoyli ɓen soki ton ko minen vrai ɓe won ton bala jenen fono ga ko minen vrai ɓe on siriti reɓe tuwon ton namade mama minen ɓe ta wallahi minen ɓe ta nene a fokkita nokku bama ene accitela sa ko accem ya a piyaylan i piyata on mais accem ya ala yawde nokku yare joni o way a ala yawde nokku go ko sokiɗa hay goto ɓen partenaire ɓe wonɗa inde partenaire tippali ɗo tefali ƴeewali yahali ko wonɗa toon mama mi jeejirima acce abbe nene hey kam hey accu Eba Néné No Wely, Eba Jawde No Wely. Mi wondi bi Mama njani. Amino gani. Ami. Ɓiɗɗo mama. O mi faala mo hiigo. Faala mo yiide? Hade ɓe nandi programme kono ko kanko mi yara. Hono Aisha. Ye saba he ne bi to bila da langare ɗo mama. Ala notade. Aw main kam. Okay. Na langare na. Ari. abola Aisha Jooɗi. Ɗayaade on to. Mi yara l'anniversaire ko de. Tewndo ko uddana ko sokkaɗa ko waɗaɗa tampon o e siforru mum honɗum wannoma konɗumo wallunoma konɗumo yewtunoma konɗumo waajinoma konɗumo wallirnoma embale hande min miɗo hirsi nafere am debbo uddaɗo un an jour pour jour an a hulali ɗum a hersali ɗum miññiraɓe ma goreɓe ma aduna allah fof no jombasina an tawa o mo tangara o marɗo tangara yo arane yalto yawgon to ambasi allah tagui goɗɗo ɓurlata hersata no yurmi ɗum no yurmi fima no yurmi hiɗa yurmi komin wonɗa e accitande ni komin wonɗa wattirini no wannoɗa watti tami ware wattu komin wonɗa e accitande cukkuli bare a waydan tum i waylaki a hersatani yalta yawon to e mbaduna no ɗuuɗi bindi Aisha si Aisha ari ɗo mi muncay Aisha yawta wona mi noddete joni si o ari ɗo mi muncaymo ɗum wona ko anduɗa yaa joni on to yata dugula on to yata hersata yaltiroy ton yomi yawmi tawa yalti si a hooli hoorema yomi tawara a yalti jokka Aisha mo tangara o jokka wattiɗo tamti amone Eba Néné No Wely, Eba Jawde No Wely. Mi wondi bi Néné hay wetani kadi o yalti o yii oɗo o fi oɗo no andinɓe sina ɗum ko honno wati dawirde hande kadi hay futali o yalti goɗɗo anda ni ko anno mo waali fotade ɗumanno seeɗa Sofiane min komi innay ma tandaro bama ila no hecciɗamo noon ko noon woni liɗa ɓuuri mo hakki ndaran mi ko min wonɗa wallude na kanko goy bama o mo yiyata ko Allah wallatanmi ko Allah wallatanmi ko sa wallilam a wallanilam mo bama yeehi